Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayawu Pindi TV on calminama mo wone mon foof inde mum ha yetti yettode mum sikala en garti e kattanɗe jomiraɗo hono kala subaka arde humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amene moɗon ko roɓɓido jayndeji hono kala subaka eɗen gara ɗo gam humnude on aadi hokkude on holko kewi walla mbiyen holko ɓuuri jojjude e kelle gadana e roɓɓido jayndeji leydi men Sénégal hande noon eɗen jeewa bani men debbo en jiyanimo sikala ko jaam tan kono kadi en jeewa katade woni eɗen kuccite mon onon jooɗiɓe o saaha oɗon daara en musidɓe tedduɓe ko calminaji tedduɗi urɗi ceniɗi ummade ɗo ɓuuri luggidde e nder pitali men fewde moɗon onon dariɓe dadiɓe e kala subaka gam humnude on ɗon aadi ko wona ɗum en garata e guinol golle e oɗo subaka guinol golle meɗen hande ne wayno natanten ko roɓindo jayndeji ko ganduɗa ina hen ɓuuri jojjude ko yewti ko e mboros coronavirus kono kadi e toɓɓe goɗɗe ceetuɗe caggal muɗum eɗen gandi kala alkamisa ma en kal e ko yewiti e holko kewi gotiri e leyɗele caggal leydi Sénégal hande noon ma en jaatu ɓuuri woɗɗude e nder jokliwindere nde nokku o wiyete ko Birmanie eɗen gandi toon guila e daroɗe ndeɗo yontere won coup d'état waɗi toon ɓe guitti hooreji leydi ndi oɗo saaha ma en gar hen ko ɓuuri yajde so Allahu lamɗo jaaɓi ha tengti e to banggue hono ko wiyete réaction woni konnguɗi e jaaji ɗi ganduɗa ɗi woni communauté international ari hen ma en gar hen ko ɓuuri yajde so Allahu lamɗo jaaɓi joni joni o en natanat ko yewti ko e roɓindo men jayndeji gudditirten ko jayde l'observateur ndenon jayde e oɗo subaka hande ari koye on boros coronavirus ɓe mbi tan de ko hakkillaji dariɗi e jiiya oɗo saaha hande e yimɓe mawɓe ɓe ganduɗa ɓe kay inana dutto tawi saabi ɗum ko oɗon boros coronavirus e on tuma noon ɓe garti kadi e battane deƴƴere nde ganduɗa nde ko junde omo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye wondude e professeur Moussa Seydi hani e docteur Abdoulaye Bousso ɓe mbi tan de ndeɗo deƴƴere hande saabima ha yimɓeɓe kala ina gumi ganda holno oɗo rafi rentorte ha tengti noon kono kadi natti hulde sababude deƴƴere ɓe ganduɗa ko haralleɓe hani e fanniyankoɓe to banggue cellal ɓalli e leydi men Sénégal teskanoɓe e ko yewiti e natirɗe oɗon boros coronavirus goɗɗum walla mbiyen natnen jande ganduɗa nde ko jayndello soleil nden ɗon ari ko ndewi tan ko tribune de Macky Sall yidde wiide ɓeɓe ganduɗa ko yewtidiɓe hooreji leydi ndi Macky Sall e ko yewti haɓade on ɗon rafi coronavirus ene mabɓe Emmanuel Macron hooreji leydi France Angela Merkel mbo Allemagne kono kadi e Antonio Guterres wondude e Ursula von der Leyen kam e Charles Michel ɓe mbi tan de ko ɓeɗo kala o saaha hande daari mbaddi e rango kono kadi yo ha joni ndendin doole e peeje peccorɗe beele windere nde ene huccite oɗon boros coronavirus waw ɗum folde ko ɓuuri yawde e yaccade e nder nden jayde ne tawe hen sunare memde leydi Sénégal ɗum ɗon ko jaltugol aduna gonnoɗo jagorɗo tambiɗo gueɗe fina tawa leydi Sénégal o wiyete ko Abdoul Aziz Mbaye ne wayno de hoore leydi ndi Macky Sall ruttima teddugal caggal nde o hooti e joomi ko ɗum ko hanki e jamma beɗɗo ɗo o jayde quotidien le quotidien kañum ne ari e ko yewti on ɗon boros coronavirus kono ngol lawol ɓe gaari koye keɓal oɗo vaccin woni nde ŋeesore ko ganduɗa kay woni leydi men Sénégal ene faadi ɓe mbi tan de ko kota leydi Sénégal o saaha hande andama koɓe poti ko hebde ko ɓoyata tawi ummorto ko e juuɗe COVAX ɓe mbi tan de koko tolni e 2,3 million e ko yewiti ha joni e dose on ɗon gam haɓade oɗon boros coronavirus leydi men Sénégal ma heeb ɗum e natide lewru mars fandu darade e on tuma noon tawi waynoto ko toon to Grande Bretagne tawi ko kamɓe noddirteɓe ha joni ko oɗo vaccin noddirteɗo hono AstraZeneca leydi meɗen arto hebde e juuɗe Grande Bretagne tawe e hello tati e nde jayde witende quotidien le quotidien jayde libération ne wayno ari e ko yewiti e fannu goɗɗo ko haala ko heewi ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon koko yewiti e cumgol galle ɓe ganduɗa ko ɓesgu joole eɗen gandi ɗum ɗon wonno ko toon to dowlaji dentuɗi nokku ne wiye d'Anvers ɓe kolliti wonde de ɓeɗo sukaɓe fawaɓe e juuɗe puɗɗima haalde fanno ɓe kolliti ɓe duppiri on ɗon galle mo ganduɗa ha yoɓi pittali fodde joyo e ɓesgu joole ne wayno de ko wasde andude holbo jeeyi on galle manam ko jumre tigui waɗi ɗum noɓe mbiri saabu kay ɓeɗon sukaɓe hani e oɗo biteɗo Kevin B ɓe kolliti wonde de ko ɓen ɗon tato walla ɓen ɗiɗo ɓeɓe tumda ɓe kolliti wonde ina wayno ɓe jinno yobtade ko goto e bande mo ganduɗa kay ko on nayoriɓe to banggue hono gueɗe jeeygu drogue ɗum ɗon noon ɓen jinno duppude ko galle ɓen ɗon kono de ɓe juumi ɓe duppi galle ɓesgu famille Diol ɗum ɗon noon ɓe gandi ɗum ko janggo e muɗum caggal nde ko waɗatno waɗi ha yoɓi pittali fodde ɓen ɗon joyo ɓe ganduɗa koye ɓesgu Diol jeeya ɗum wonno ko toon to leydi witendi dowlaji dentuɗi jayde ganduɗa nde ko jayde Vox Populi ne wayno ari hen hollidde wonde
ne wayno cumgol on ɗon galle ɓesgu jolde ne wayno de ha joni ko jumre ɓen ɗon sukaɓe saabi ha duppi on ɗon galle tawi ɓe jinno duppude ko galle ɓen ɗon moɓe kaɓanno ha tengte to banggue jeeygu ko wiyete huɗo ɗayno ko woni drogue kona ɗum enen tawi hen goɗɗum ko tana musɗo yiya tigui ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar legal ni wiye Parcelles Assainies ko sukade ene wayno walla mbiyen ko tiggu tawa ene wedda e jinde tawi noon o sooma tigui ko e kayitaji noɓe mbiri yiite ɗon cukalel noon ne wayno ko ɓen aroɓe ne ɓofta on ɗon kurjuro ina dufoya e on tuma noon ji ngel ɗon cukalel ngel ɗon tigguyel ina wedda tigui e nden ɗon jinde tawi noon o wedda ko e sara lawol ceernugol hakkude unité 14 e unité 18 goɗɗum ko tawetede nden ɗon jayde ne wayno ko goɗɗum kadi ha joni tana musɗo yiya toon to Rufisque ne wayno ko ɓeɗo tigui resdodirɓe tawa ina mbasi pittali mumen e dow daɗɗude ha tengti e on ɗon appartement moɓe kuuɗi e toon to legal bitegal Rufisque ɗin ko nguɗi jaji ina tawe e hello 2 e nde jayde witende Vox Populi jayde L'As Quotidien ene wayno kañum ne natiri dingaral ko fanno goɗɗo ene jeeya e pellite ɗe hoore leydi ndi ƴetti hanki e batu jagorɗe ɗum ɗon noon ko ha joni konngudi kono kadi biyoje bonɗe gummortode e ɓesguji leydi Sénégal tawi koto banggue ɓoggi karalla kese ɗi woni internet rewnete e on tuma noon kanko hoore leydi ndi Macky Sall o suuti hen konngudi so hollidde wonde yidde makko tan koyo gueɗe ɗe deftini e lawol ko ɓuuri yawde e yaccade beele ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko dariɓe ina ƴetto walla ina kaala biyoje bonɗe e ɓoggi karalla kese ɗi pawi e juuɗe kono kadi gueɗe ɗe kala an deftine e lawol ɗin konngudi makko jajine tawe e hello tati e nde jayde L'As Quotidien jayde enquête ina wayne subaka hande o ari ko yowiti ƴillitogol coggu ko ganduɗa ko woni e ñamdu baali walla mbiyen tigui ñamdu dammiri hani e gueɗe ndiwri hay ko nandi hen ɓe koliti wonde gueɗe de ɓeydima ko tolni e temedere kala ƴettuɗa hono 10% manam de kala temedere ƴettuɗa nde wayno sappo ɗi ɓeydima hen e ko yewti e gunɗon coggu to banggue dammiri leydi men Sénégal e on tuma noon ina wayno gueɗe ɗe gaddi yimɓe hewɓe cuuti hen konngudi ɓeɓe ganduɗa ko aynaɓe hani e nehoɓe ko yetti ko e fannuji baɗi noon moni kala de ina wasi yonnude ko yetti ƴillitugol ko fate banggue hono on ɗon prix ɗin konngudi mabɓe jajine tawe e hello jeegom ha jeeɗiɗi e nde jayde witende enquête jayde Stade Quotidien nde kewɗen uddirde kala subaka e oɗo ñalawma hande ɓe gadi kala artude koko yewti ko e CHAN 2021 ɗum ɗon eɗen gandi o saaha inana fetta toon to leydi Cameroun hanki noon ina wayno Cameroun yuɓɓinɓe guel ɗon kawguel piyama labtugal tawi fiiɓe ko leydi witendi Maroc loggi nayyi e ndiga e on tuma noon hawri ko Mali ina liiɓi walla mbiyen ina fooli dowla Guinée Conakry tawi koto banggue tiro but e on tuma noon ko leydi Mali e dowla Maroc kawrata on ɗon final wonata ko dimanche woni alet paaɗo kona ɗum ine tawe hen toon to Angleterre Manchester City caggal nde fooli jooɗima e gardigo on ɗon championnat Liverpool folama hanki kadi e toon to dingiral Anfield tawi ko loggol gotol e ndiga kona ɗum match mawɗo ina faɗa hande hakkude Tottenham e Chelsea ɓe koliti wonde noon ne wayno ko haare musde ko haare tigui nde ganduɗa nde ko caggal ɓe noddirteɓe big fo manam ɗin équipe aji nayyi deggodirɗe on tuma noon Edouard Mendy ɓe mbi tan beele mawo kay falo ko yewti ko e hono mbaw ko ganduɗa ko Otmil Son omo ganduɗa noon ko Thomas Tuchel kañum de hollitama wonde hande ma wat ko wiyete ko hono confirmé on ɗon ban kippu mbo Chelsea prolongation ko ganduɗa ko woni duuɓi nayyi toon to Paris Saint-Germain omo ganduɗa ko Neymar ɓe garti holtan no Paris naɓe no wayno ko hono mbiyen mbaɗiri convaincre on ganduɗa ko Neymar Junior ene tawe hen konngudi Boulaye Dia mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo pettowo toon to Stade de Reims o suuti konngudi so wiide manko de alay saago o jokka e golle ko wiyete projet beele tigui o wawa ha joni jokkude golle makko no hannirta ni Ligue 1 ɗum ko ɗo e leydi men Sénégal ɓe mbi tan de ko duel to banggue sommet to ko ganduɗa ko woni premier place e gardigo onon championnat leydi Sénégal Jambar FC ma hewdir e Tengueje FC ɓe mbi tan de ko choc mo ganduɗa ina fada tigui ɗo e Ligue 1 leydi men Sénégal ina wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kelle gadane roɓino men jayde jeegoɗo subaka ala no mbatten so wona natande ko yewti ko ko mbinoɗen nane to banggue kala alkamis eɗen gara eko fate banggue gueɗe biteɗe hono leydi gotirdi cuuɓiɗen toon to caggal leydi Sénégal hande noon en jahat to ɓuuri woɗɗude toon ko nokku biteɗo Birmanie eɗen gandi e daroɗo ndeɗo yontere won ko wiyete coup d'état waɗi toon tawi ko armé leydi ndi tigui ne wayno ƴettingal pellital ittude mo ganduɗa ko hoore leydi mabɓe biteɗo Aung San Suu Kyi mo ganduɗa ko debbo
dariɗo mantiniɗo jiinoɗo toon e dumunnaji ɓennuɗi ina daro ina kay ha joni haɓo yogo e gueɗe on debbo noon kañum tigui itta e gardigu ndi ɗon leydi wonno ko altini ɓennuɗo ɗo janggo e mum noon woni on ɗon talata ɓeɓe ganduɗa ko conseil de sécurité de l'ONU wondude e leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa ɗe ko dolnuɗe nder jokli windere nde kala cuuten konngudi hollirde wonde ɓen ɗon militaire uji yo dutto e caserne uji mumen kono kadi mbatta laamu ngu e juuɗe on ɗon debbo mo ganduɗa wiyete ko Aung Suu eɗen ciftoro menoɗe hebde ko wiyete ko e prix Nobel de la paix woni hokkede seeɗantagu ɓurɗo daranade jaam e nder jokli windere nde ɗum wonno koye dumunnaji ɓennuɗi e on tuma noon ene wayno ɗin ɗon ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko koninkoɓe nanani walla mbiyen ɗurnima ɗin konngudi hollirde wonde ene wayno on ɗon debbo o natti wawde dirisde ndin leydi ndi ganduɗa ndi ko Birmanie rendinde caɗele no fewi caggal noon nde ɓe mbaɗi ko yewti ko e on ɗon coup d'état ɓe mbaɗi ko wiyete hono état d'urgence ko tolni e hitande manam hitande ganduɗa ko kay hay goto yaltata e beddaji ɗi ha tengti e jammaji ɗi ɗum ɗon noon ko gam hollirde wonde kamɓe ganduɗa ko laamu ngu walla mbiyen dadiɓe ɓe ƴetti pellitte mabɓe gam etade no wayno reftinde leydi ndi lawol e wiide mabɓe e on tuma noon kanko Aung Suu so tawi en garte makko ko debbo ganduɗa dariniɗo hono mbiyen mantiniɗo tigui gandaɗo e harde ganduɗa ko witede hono crise le Rohingya noon ko leñol ngol ganduɗa ngol ina tampina noon no fewi tawi ko leñol julɓe gongol toon to Birmanie hitande ujunaje ɗe sappo e jeeɗiɗi 2017 e on tuma noon darde makko ne mantinino hen ha ko ɗum jeeyi sababu yimɓe hewɓe e ndin leydi ñiŋinoma hollidde wonde ko gurriɗo banggue tuggude e nden fayi e ñalawma hande o ina wayno ko seppoji kono kadi ko ñiŋoje joppi on ɗon debbo ko altini ɓe ɗo noon no mbiɗen ni laamu ngu ina wayno liiɓi e laamu makko ɓeɓe ganduɗa ko dadiɓe ɓe e o saaha hannde hono laamu ngu nana tigui e juuɗe ɓe ganduɗa ko ɓen ɗon koninkoɓe sino tawi fedde gotago windere nde loni ko noon kadi e Pékin woni toon to Chine erima erali cattuɗi wonde yooɓe duttin laamu ngu e juuɗe civil en ha ni e juuɗe on ɗon debbo biyeteɗo Aung Suu Kyi mo ganduɗa ina kay o saaha hannde e juuɗe mabɓe ɗum ɗon noon eɗen gandi ko ɗum épisode walla mbiɗen ko mbiyen ko ɗum feuilleton mo ganduɗa maɗum saabu eɗen gandi kala saaha so tawi coup d'état waɗi e nder jokli windere nde leyɗele dolnuɗe ɗe ha tengte fedde gotago windere e leyɗele baabi ɗum woni kala ina jogui hen ko haalata heddi ko beele ɓen koninkoɓe ma nan ko haalte ko walla ma jaab ko haalte ko ɗum woni namdal en tout cas ko wawi wonde foof en mbiyat ndesenen ɓooyi ko ɗi konngudi guddirten e oɗo subaka hannde en jetti to banggue caméra omo ganduɗa ko Samba Diop o woɗɗani Amadou Touré duusowomo e kala saaha yeeso haalirde nde ko musidɗo moon Amadou Moussa Anne aadi men ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi yen ñalla jaam.